olel pindi subaka ko yewtere nde redaction pindi radio wadanto on e kala subaka olel ina somi e der mum doge doge de jaindi yankobe be ngunanta on ha horta gilay fagudu jaynde cellal yurnito chronique kam e finatawa dedo tobe Jamal Walemon, bandirabe musibe tedube on chalminama on jurama on bismama e yewtere mon olel pindi subaka olel pindi subaka yewtere mon de kewdon hebde kala subaka tuganma 8h30 ha 9h50 do e halirde mon pindi radio eden jokkondirini e pindi tv mo ganda kay ko plateforme men YouTube en direct bandirabe musibe tedube 3e numero de la semaine to karallagal to hetanen ton ko gando fadigali ga e yeso halirnde ko musidde mon Adama Diop yadude e Elaza Bassar ma en garte makko kono non to bangé teleto camera to ko Djibidjian hetanen ton to bangé e régie e réalisation o mo ganda woni Oumar Ndiobo so ko kanyum tigirigi e yewanten gede de no hanirni kono kadi to bangé montage to e wondude e infographie ko o mo ganduda mo gandu no fewi woni Ali Fall bandirabe musibite debi ko odo équipe de ndusindirten ngam do ha 9h50 ndedon yewter ne ganda kay ko olel pindi subaka hade men fuddade en yettan jarnude no mo ganda woni Amadou Moussa Anne gorko mo Hamadi Hunare ko kanyum tigi ummido e kabruji mon 8h e labdi cer e demgal pular en jettimo en jarnimo mo no fewi no fewi no fewi joni joni eden gandi gonden hande koy mercredi 6 lewru décembre hitande ujunaje didi e nogase tati no biruden nane gardindi 3e numéro de la semaine e wondude e dedon yewtere olel pindi subaka e ngaran joni joni e lengo go so tawi en puddirima don ko ganda woni météo du jour woni kabruji weyodi no kewno den fuddirade e kala saha en dewnan hen éphéméride du jour dum woni tarikh do e der leydi men Sénégal kon wana dum non ne kadi ma en ngar e revue des titres woni ko sifa e kelle gadene robina jaynedji leydi Sénégal ma en ngar hen e titreuji di inshallah taala ndawnen hen olel mbedde mbiden mercredi politique mercredi dawrgol ma en ngar e gede dawrgol inshallah taala dum non ko surprise wonat ha yeso sede ma en ngar e tobere nde ko wona dum ko olel diwan o do gandi kala al mercredi woni alarba ko tonto gudiri njillota den ko musidde men Sirajo Ali Ba woni correspondant men permanent tonto gudiri e ko takidum e ko taridum mo artanen e gede de ganda kay kewi tonto gudiri wala mbien kaburuji di ganda kay e kewi e der yontende tonto gudiri ko wona dum ko man gar e tobere men nyalom hande thème du jour non eden gandi yewtama no feewi e di de balle de der leydi ndi yardama atay dum ko ganda woni hore leydi wala ni on politique ha tenti e gardido leydi ndi holno wawata bismirade ne foddo ben be ganduda kay ko yattotobe dumen e kala saha dum ma en jewri hen Elaza Bass inshallah taala hadmani arde salmundirde kadi e bandirabe ndewnen hen actualité évidemment ko dawrugol batten so dum be ningudir hen bogongol bandirabe mbaw jeede hen e on saha mbawen waynindirde e mabbe kono en jettan jarnoden didon radio ji ganda kay e kala saha tampani keppani kabani jukundire men woni ndike espoir fm ha tonto tambakunda bangé e funange leydito c'est la 93.7 wondude e demet fm la 92.2 tonto demet
Hunare FM la 104.9 tonto Hamadi Hunare wundude kadi ben be ganda ko Danemayo FM la 90.4 tonto Matam bandirabe musibe teddube ko ni gede de njogori yarude inshallah taala kono hadde men fuddade en totan o mo ganda woni doyen men Elaza Bassar salmundire bandirabe Elaza Bass jamal walema wale jam Adam Job cakal no jitten Allah en julle Rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini dendangal hettiyan ko be biyan ko be meden to be mbay wonde en mbay wonude fof yo jammi kessal woné mabbe en nyaagima Allah subhanahu wa ta'ala yo ruk en fartani kala ko waawi yewtede émission hande nyalaw mo jislare o waaw nané des femmes de Adam Job Allahumma amin hande buskila do wala ko jiftuda terre wala non ko 40 o jittimi bon il paraît que ajefti tant pis hande sede to bangé embouteillage o si adandi subakallahu sa yito terre o tawra ko yimbe en moobi dangal en musi mais également ça arrive et tataji aussi tawta ko cikra bo mara o terre ala ah bon ça yi terre kadi courant donde vraiment ko hunde ganda Sénégal nabe en ngoye dum e kala saha kono non eden nyaagi kadi aussi de lamgu watar hagile odon alhali mbele vraiment besguli di god fofene wawa vraiment so fini subah dawa taw wondane tiadele c'est ça dire que Dakar pour wada désengorger tiadele nendon fof ala sago les vieilles voitures la auto de neige des ngumodo so wana dum circulation wada bouk ni bitindirat ha dum saboto yimbe tarde saboto aussi hay sa yidi jottu orne wawata dum mais tay auto de neige librement rek tiadele nendon gotta konon Elaza Bass Allah jarama jarama gollema jodi pewi ko weltare monde kadi woni nimi e kala saha yadude ma dusindirde ma e dedo yewtere olel pindi subaka joni eden gandi 8h fawi hojomaji chapande tati e jididi do e der studio men pindi radio eden goni en direct e chaîne men YouTube pindi TV bandirabe musibite debbe ko don so tawi haralebe pari jehenna tonto aéroport international wala aéroport mo Léopold Sédar Senghor bité do hande aéroport militaire tonto yof on pami ko nyibirde den ganduda kay woni agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie tiatal tamingal kala ko faté weedo e der leydi men Sénégal on pami ko kabruji men weyo konon ganduli jarama an e Omar Njobbo Sow to resi wundude realisation to bangé yebo bento dum non Allah jarama on jarama to bangé radio to en pami ko gando fadigali gorko mo Madina Gounassa wonanen ton dum non impudorto e odon bataki gomiriden ton to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie tiatal tamingal kala ko faté weyo do e der leydi men Sénégal biden hande en hauri e jeegom lewru décembre dum non en pudorto e den tongode ne ganda ko temedde tati e chapande tati e joyi e nyalawmo hande o be kolliti non dum ko ganda woni ma wulno feewi kono nguleki koko fetcha hayso tawi en teske e kadi e der batake dum ko ganda woni nyalawmo hande o bubul saha en ara ma dum bubba kono non so en gari to bangé degreji di ko adi fof be kolliti ko 38 ha fayama 41 degré dum non ko kalato njada e der lendi be kulliti non ha tenti to bangé hakkunde leydi di ha e bangé funnage leydi di kono non ne kadi be kulliti to takko maaje de dum ko ganda ma wad évoluer hakkunde chapande tati e nay ha wiema ko don woni telloni ha nogas e jenay degré daw ko do e Dakar wuro lamorgo ngo dum non sengari e mare haute mare basse dum ko sangane mayngo jerat ha joni ko der odon batake tigirigi tawete be kulliti mare haute sangane mayngo jeratande dum ko ganda woni be bi ko hande so tawi woni 3h20 minutes ko 1m48 wonata so yi ha woni 16h19 ko 1m34 mare basse sangane mayongo jipoto soyi ha woni 9h53 minutes ko 0,88 mètres dum non soyi ha woni 22h0 minutes ko 0,95 mètres don woni to wendi dum ko ganda wala njutendi sen jidi dedon bempeje ngaren e tolno nguleki e bubol dendangal e der diwnuji men
en pudorto do e wuro lamorgo Dakar be kolti e subaka hande be piniri ko 24 degree be nyallide e chapan e 24 jeneye degree tonto ties be piniri e subaka hande o to bangeti wawon ko 24 degree be jogor nyallide ko e chapan de 35 degree tonto mbura be piniri ko 25 degree be nyallide chapan de 37 degree jen ha tonto Saint Louis bangé bango dagana be piniri ko 25 be nyallide chapan de 35 degree tonto podor wuro wala men diwan Aissata Talsal haini o mo ganda woni Elaza Bassar ton be piniri ko 25 degree be jogor nyallide ko ya chapan de 37 degree tonto luga be piniri ko 19 degree be nyallide e chapan de 37 degree linger be piniri ko 25 degree be nyallide e chapan de 37 degree en jokkan ha tonto Jurbel be piniri ko 25 be nyallide chapan de 37 degree Kafrine be piniri ko 22 degree be nyallide e chapan de 45 degree tonto Fatik wuro ngo ganda kay ko Macky Sall ton non be piniri ko 25 degree be jogor nyallide ko e chapan de 38 degree Kaolack ton be piniri ko 22 degree be nyallide chapan de 38 degree Tambakunda bangé Kumpentung e subaka hande o be ji ko 25 degree be jogor nyallide ko e chapan de 9 degree Tugudiri ha don to Bakel ton ni jogorden yiliade hande e on bangé e jokkondiral men e Siraja Ali Ba no mbirden ni ton e subaka hande o be piniri ko 22 degree be jogor nyallide ko e chapan de 37 degree tonto Matam be piniri ko 25 degree be nyallide e chapan de 37 degree Kedougou be piniri ko 25 degree be nyallide chapan de 38 degree tonto Kolda Sare Souka be piniri ko 15 degree be jogor nyallide ko ya chapan de 36 degree Jigen Sor bangé Tambakunda be piniri ko bangé Bignona Ndiafodon be piniri ko 19 degree be jogor nyallide ko ya chapan de 36 degree Kabiskrine be piniri ko 30 degree be jogor nyallide ko ya chapan de 39 degree En gayniran njilumen tonto Sédiou 14e et dernière région du Sénégal hade boyde non non be piniri kambene ko 17 degré be jogor nyallide ko e chapan de 37 degré dum do rendi hande woni bulletin men météo gumiriden tonto agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie ko tiatal tamingal kala ko faté weyo do e der leydi men Sénégal bandirabe musibete dubbe 8h fawi hojomaji chapande 43 ko odon waktu tigrigi njahren en journaden dum ko ganda woni éphéméride 10 jours éphéméride du jour no mbirden ni hande na hawri e alarba djegom lewru décembre hitande ujunaje didi e 23 dum non kala nyande djegom lewru décembre ene wodi ko ganda ko heewi to bangé tarikh ene arta en ciubim hen tan ko ganda bandirabe ene mbawa famde dum wala andube be ciftora be gannano be mbawa andude no kewden wiide ni en pudorto Elaza Bass nyande djegom lewru décembre hitande ujunere e temedde jenayi e chapande nay e jididi woni e 1947 mo ganda wite ko Lamine Gueye ko dende o wada élire horejo e odon grand conseil de l'Afrique occidentale française dum pami non o hebirin gudon polgu non kin wona hakke e 20 voix taw non ko contre 11 voix hakku makko e mo ganda menodo ardade din leydi Côte d'Ivoire woni Félix Houphouët Boigny ko ben kambe didi tigirigi kuccindirno o hebi polgu e dow odon dum non wada institué koy odon loi mo ganda ko 29 août 1947 odon grand conseil non mbirude ni mo l'AOF Afrique occidentale française jon nyibirde mun wonno kay koy do e wuro lamorgo Dakar woni do e Dakar tigirigi capital mo leydi Sénégal dum non hollitama ene taverno hen ben witebe conseiller ji e taw e kala territoire Elaza Bass ene wade hen élire taw be madirte élire ko par assemblée locale der chapande nayo e ben don njoyo kala
territoire uji jetati di jiftuda wundudi ni e kadi habe kewi e fotude ngam wadde vote odon budget général ganda kay taw koy fédération wundudi kadi be mbawa darnude dum ko ganda woni e namde habe mbawini e artude e dedon namde woni alhali bangé fagudu hay e finance dum non woni e diagom lewru décembre hitande ujnere temedde jenay e chapan e nay e jididi Djegom lewru décembre 1961 ndende do e wuro lamor go Dakar wanno jillu o mo ganda woni e majesté e taw ko reine Elizabeth II mo Angleterre nden non holitama o hebino tigrigi e ko nden o hebno tigi yettade e jonde makko wala jappere makko woni trône makko tonto britannique o mo yarano e duubi nogas e joyi Elhaza Bassa ndaw dum non ko tiagalende jinnaado makko gorko ruti woni George VI dum ko nyande jeegom lewru février hitande ujunere e temede jenay e chapande e joyi e didi taw kay o mo jogino odon kuron mo ganda kay wala ben o wadano odon kuron e ko nyande didi lewru juin hitande ujunere e temede jenay e chapande e joyi e tati njawten nyande e jeegom lewru décembre hitande ujunere e temede jenay e chapande jeetati e tati woni 1983 ko njangu mongu wonno hakkunde ben be ganda ko force de sécurité tonto nokku bitedo Jabir tawete non ko der falnde de Jigenshore tuma hen non ko ben be ganduda woni e rebellen ben jaabe e mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC der hen non Elhaza Bassa tawama wodi ngudon jangu wadama tawama hen kin wona hakke gendarmeebe tato kebino waze hen pitali munen e tato wobbe e ben gendarmeebe wondude e policier goto kebino hen barmude Djegom lewru décembre hitande ujunnaaje didi e jenay woni 2009 nden route e jomun taw ko do e wuro lamorgo go Dakar mo yarano e duubi chapande jeedidi e djegom kanko tigi ko docteur biteedo Daoud So o medin wonde jagordo kalfinado konu leydi ndi dum ko hakkunde hitande ujunere e temedde jenay e chapande djegom e chapande jeetati e go ha hitande ujunere e temedde jenay e chapande jeetati e tati o woni no kadi horejo tonto assemblée nationale hakkunde hitande ujunere temedde jenay e chapande jeetati e nay ha hitande ujunere e temedde jenay e chapande jeetati e jeetati e woni no kadi on kolado kubal e ton taw ko ciukko tigridi e der odon kan landa ganda kay ko parti socialiste woni e PS jegom lewru décembre hitande ujunnaaje didi e sappo e jididi woni 2017 den arno kadi do e wuro lamorgo men Dakar ben be ganda ko prisonnierji nay Rwanda nabe ngona taw mbadano condamné koy odon tribunal pénal international ngam kay mo ganda ko dum non Rwanda odon tribunal wité ko TPIR dum non wonno koy rôle mo ganda mo be mbanno e der odon génocide taw koy wonno be pawno dum koy ngudon besngu walla ngol leñol wongol ton bitengol tistis bedon non wonno koy hitande ujunere e temedde jenay e chapande jenay e nay 1994 on pami e odon génocide mo Rwanda be kibeno mo non wadede transféré tonto wite e Darushwa ton non ko Tanzanie leydi Tanzanie ko nokku tigi mobe njogori e wadede détenir ton tigi be moftete Djegom lewru décembre hitande ujunnaaje didi e sappo e jeedidi ha joni ko nden jefta golle e dum ko ngana woni dawal gidingal e mo taw ko debbo pour la première fois recteur e der université mo Sénégal nden teska debbo pour la première fois wonde dum recteur e no fuddo golle e der université e der université ji tawete do e Sénégal ha tenti o mo ganda woni mo Thiesso ko ton paden o wite ko professeur Ramatoulaye Diagne Mbeng kanko non woni recteur tonto université mo Thiès lumti ko professeur Matar Mour Sek kanyumne taw kay yettinoma e nokku mo ganda kay foti ko iftude e retraite hankedine yaha foftiyo no hanirni odon université non sosono ko gila hitande ujunnaaje didi e jeedidi woni 2007 université mo Thiès
hepti inde mun wayla watta hokka ndedon inde mo ganda wite ko professeur Ibader Cham dum ko nyande tati lewru novembre 2020 djegom lewru décembre hitande ujunaje didi e sappo ye jetati 2018 nden udita do e wuro men lamorgo Dakar odon musée des civilisations noires mo gandi mo ganda non taw wadi dum financer wala financement mun ko preje mun tolnima e milliardouji e nogas taw koy ko preje men CFA taw ko ben be ganda kay ko dowla Chine tigrigi imbadi dum financer odon misé ngam tigrigi kalko fate dum ko ganda woni e mauninde e jeyde leydi Afrique to bangé patrimoine culturel fina tawaji e ko way non ha e bangé scientifique to bangé e der aduno windere nde kala wondude kadi di don hollitama atelier wuji de ganda to bangé mijoji ko fate exposition aji taw ko di don miseji fof jeftonoma odon saha do e Dakar hebanoma yubbinede sangatigi nogas e jeegom ha chapantati lewru mars hitande ndedon de kalden woni 2018 ngayni ren nyande jeegom lewru décembre hitande ujunaji didi e nogas e go woni 2021 udditi do e wuro men lamorgo Dakar taw koy gardugol hore leendi president Macky Sall odon 7e forum mo ganda taw ko Dakar forum jowtido e jam e denk do e der dunde Afrique tigrigi no hanirni en tawtorno dawriyankobe hewbe wondude militerebe koninkobe ha e chercheurs wondudi ni e wobbe be ganda taw ko pelle public e privé fof en tawtorno dum non ne kadi hollitama to bangé cellal fof ko bangé cellal ko yewtorno odon crise mo ganda en jokkondirno e pandémique on rafi e coronavirus covid-19 kanyum en jeyno e tobbe burnode waawde haalede he e der ngallon potital tigrigi e on saha kono kadi hedani ciagal to bangé aspect e sécuritaire woni ndenka no biruden ni e der dunde Afrique Elaza Bassa ko dum do rendi hande woni éphéméride men du jour ko non adama Allah jarama jarama ko weltana dem tan e kadi hokkudi wala tongudi jeegom lewru bawte hitande ujunnaaji didi e jeenay duttugol e jomum on don biyetono do Daoudou Sow woni no ancien ministre des forces armées hitande ujunere temet jeenay chapan jetati go ha ujunere temet jeenay chapan jetati etati ciagal majum o wonti président assemblée nationale horeju assemblée nationale hitande ujunere temet jeenay e chapan jetati nay ha ujunere temet jeenay e chapan jetati etati kanko on don Daoudou Sow kadi en tesko kanko no premier adjoint secrétaire adjoint général parti PS so tawi en gummi don tan ma taw en mbada rebondir ngarten to gananda hore ma do ko on don debbaajo bietono do Ramatoulaye Diagne Beng mo ganda hore ma bamino fonction gila jeegom lewru bawti tan ujina didi sappo jeedidi kanko no debbo garawniji gondo recteur donto université bo Thiès université on don non ciagal majum hebi indi mudum ko le 3 de novembre 2020 Inera Ibader Cham professeur Ibader Cham historien mawdo mantinido der leydi Sénégal e der winder de kala à travers livre du mako di windi to bangé tarikh surtout bangé Égypte ay so tawini tarikh Sénégal be quand même ha handi yimbe en badde hen lama won ko mema hen non ko mema ken ay wonna mimiranu feewani kam ko ko spécialiste en égyptologie voilà o wadi golle paydinde surtout bangé Égypte mon péridum no feewi no feewi comme non Cheikh Ante Diop ni ko non Sénégal leni jogi yimbe mawbe machallah fa tabarakallah Elaza Bass a weltana mo no feewi 8h fawi hojomaji chapande joy e joy bandirabe musibite dubbe odone yewtere mon olel pindi subaka njoke tigrigi e watiren hagille ha e plateforme men YouTube enen en direct joni man ngar e dawal men gongal ganduli a fami woni revue des titres
kon non tigi gandali assalminama no fe gollema njodi pewi 8h55 minutes Elaza Bass e ngari e dawal men revue des titres woni ko sifa e kelle gaden rebin jayne yi leydi Senegal no kewden wadde kala saha adan hufi listo Elaza Bass kon non adama Allah jarama jarama enen gondi do e sappuy ko jayne holne di ndawri adama djou jaydeji di hande di ngari tonto inauguration odon plateforme industrielle tonto jamnyaajo haayni alhali nyaawore Ousmane Sonko e gede godde dawrugol haay cioftal balli fof ngari e der jaydeji men hande Elaza Bass ngadde en mbawi du fandal mudu tan bismillah le soleil jaynde le soleil jaynde le soleil no mbiru men jon jone ngardindi ko affaire e alhali odon industrialisation do e der leydi Senegal be mbi ko tabal gongal kadi yeso heba tawi kay be mbi kine wona hakke ujinere e temedde tati e chapande tati e nay golle dum ko ganda woni 1334 emploi ma sose kay e der odon phase ngal on phase gidido dum non ne kadi hollitama tigi kumi ko dum woni wada sosa horeji leni president Macky Sall ne kadi soutien ko ngudi to bangi jokkundiral tigrigi do le sin e Senegal holliti e wana funte won don encore une fois to bangi nyamane de vraiment ko fudda yede ko dum wana funte wana kadi teddendi fawandi e leydi e Senegal Elaza Bass ko dum kadi ko tawete der jayne de ha joni ko odon fannu to bangi hesitinde do bangi industrie do e der leydi Senegal mo ganda hay ben vitebe onidi jonni gede de no hanri ni no dum woni kewrude surtout tonto jamnyaajo kono kadi din labi maudi avuniji ay boulevarduji ginniradi ben be ganda ko mennobe wonde horebe leydi do e der leydi Senegal ha eni gondo hen o saha woni Macky Sall Leopold Sédar Senghor eden gandi Abdou Diouf e Abdoulaye Wade kanyimen won ko kebiton dum non ko hunde ganda burde mantinede e der ndedon jaynde le soleil jaynde las ko di koy kadon tigi be jokki Elaza Bass e kongudi horeji leydi president Macky Sall o wi kanko o vraiment o wadi servir leydi mako taw ene wonde yidde gilli tigrigi no handini e vraiment gilli hay so tawi ene buri gilli ni ene wodi dum woni ko wodi vraiment o wadi servir dum ko ganda woni leydi mako no hanirni kanko o mo ganda woni horejo leydi ndi taw ene yadi e gilli Elaza Bass jaynde le témoin quotidien koy kadon be ngarti e ben be ganda kay ino wonde horejo leydi woni Senghor Diouf maître Abdoulaye Wade wondudi ni e Macky Sall be mbi ko wonde mbadama immortalisé ngurnitama no feewi ngurtinama no feewi ni jafodon tonto jamnyaajo musée des anciens présidents sotawi a nodri dum non be mbi non ko ville mo kesso tonto jamnyaajo mo ganda président Macky Sall kay golliri taw kay mo ganda waawi wadde hen immortalisé taw ko ben be ganda ko idinobe modo enne e kanko ni e hore mako taw non e dedon din avuniji hayni e kubeje infrastructure uji ganda fof ena inira bedon be kalden woni Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade e kanko e hore mako Elaza Bass kon non jaynde le quotidien kambene waynode ko be waylube sawru mbaggu to be garti ko bangé alhali odon kalis den kopreje kewde kalade ene tuma e dow yes o ganda woni Ousmane Sonko financement de Sonko par des lobbies bi ko dum woni ko yewtete vraiment alhali den kopreje woni ko yewtete kono non ben be ganda ko société civile jiande munen e ciertudi e odon alhali joint observateur l'observateur des groupes futur media bangé odon ha joni kambe be jokki financement des partis politiques ko on fannu kambe be gardi alhali parti di politique di de kalisaji di be kebardi hol todi ngumorto hol badaw be financer be bi ko la voix pour traquer les fonds occultes dum non lawol darima ngam yurnitade e bundi Elaza Bass alhali
jokki dedo copreje de ganda ko copreje ndo be noti dum occulte non ko fongi ganda labani moftadi ciudadi hay gor anda to di to di dewi e traçage mun donc ko dum non woni ko jaynanko be pinir addi halaka fof non ko don député woni Matara Diop mo ganda kadi o beedima tentinde kongudi mako de halno di wuyon wadi persister vraiment e ko haliko kadi wadi assumer ko haliko wonde o mo jogi provaji dalilaji labter e ko woné halde ko en di don kal halno ko yeso amba assemblée nationale yimbe fofene ketti dum non kadi o artiri ngam beida de tintinde di don kongudi El Hadj Abbas besbi le jour jayinde besbi le jour kamene be ngarti ko e ka don gonka ha joni l'affaire en fait kono non ha joni kanko je photo mako Ousmane Sonko e wondude e kanko député o a bendoide e ala une e société civile kanyum ne kadi to bangé yo wadi losko kanyum ne kadi e kono non holliti yo yimbe njaru hen sesa no fewi no fewi o mo ganda non ko El Malik eden gandi ko jogido kongol e tonto kadon land pastef les patriotes wala ex pastef o holliti o soutien kongol e wiide wonde suudi Ousmane Sonko wona rebel suudi Ousmane Sonko wona salafiste suudi Ousmane Sonko wona gujjo suudi Ousmane Sonko wona violeur jano e yimbe sukaabe rewbe wi dum hay batte ala ko ustata gilli mabbe e Ousmane Sonko ko no way waade fof habi jidimo donc dum do woni kongudi di ganda kay e suuti dum e gede kawden tawe e der hello mabbe jeegom e cedidi e der ndedon jaynde besbi le jour jaynde exclusive l'exclusif ndedon jaynde de artikay ko scandale goddo kono non ko hakkunde o mo ganda woni Amadou Ba e wondude e Mamour Diallo inde mabbe de e kalama e alali odon scandale to bangé leydele foncier ton wuro woto witengo mbey en tabete ko der commune mo Bambilor kon non jaindi Wolf quotidien to bangé golle haeni industrialisation formation aji hebloji e gede godde dum non woni ko be ben jaina ko be bismino o ganda woni Mimi Touré non tellini fuddima halde e programme muji mun woni ko kalden ko to bangé golle industrialisation haeni bangé hebloji fof ene tawe hen wiidum ene jaa gede makko de ganda ko de priorité dum ene tawe e der hello mabbe tati El Hadj Abbas kon non jaynde enquête Adama Diop jaynde enquête be ngarti kay koy alhali toddugol ngul ganda kay gargol tekkinde dum ganda woni laamu leydi Senegal toddugol ngul umri koy om ganda woni hore leydi président Macky Sall be bi ko Macky blend do gouvernement non koy be don be ganda ko ho fonctionnaire de défense dum woni be Macky Sall kay tekkini e ton dum ene tawe ene wada détailler e der hello mabbe e nay e der ndedon jaynde enquête giant vox populi Adama Diop vox populi sen ngare mayre kamene be ngarti de koy gede e godde de ganda kay ko kalin dum do kono non koto bangi nyaawore alhali e gittugol wala mumtugol Ousmane Sonko e der liste odon liste mo ganda ko inscription e listuji electorali be bi ko tiagal jigensor Sonko ene foti kay tigirigi notiade dum non El Hadj Abbas so tawi ko carte wonno ko dernier jour de carte mako wonata mo ganda dum ko nyande 12 lewru no gonne ndu woni nyande 12 ndudo lewru décembre mo ya tigirigi ko ndedo nyaawore ndende woni ndede en nodda tigirigi wonat ko audience spéciale tonto palais de justice mo Ladior El Hadj Abbas kon non battandit nen ko jaynde stade Adama Diop jaynde stade cioftal balli be ngarti koy o mo ganda biddo leydi Senegal naaje mbarondi di Ismaël Sarr Iso be bi ko au cours de l'Olympique kanko tigirigi o mo jia kay e tawterte be tigirigi tonto Ligue 1 hakkunde Olympique mo Marseille e ben be ganda ko Olympique Lyonnais tonto leydi France e Ligue 1 dum ko sanga 20h00 jogoru wonde dum non be koliti kanko kam o mo jogodo tawtrede no hanirni goddum ko tawete hen El Hadj Abbas ko alhali tigrigi dum ko ganda woni qualification
eden bay wiide to bangue handball sen biri non mondial senior dame des lions historiques bebi dum ko historique ko tarikh mawdo ene tawe e der ndedon jaynde goddum ko tawete hen tigrigi dum ko ganda woni Al-Hali kay beach soccer donc Al-Hali préparation mondiale 2024 Lady Sénégal non be nodi hen vraiment technicien et mo ganda on ko karallo to biddo Lady France najo tigi et Al-Hali keblonugul odon beach soccer mondiale 2024 goddum ko tawete hen ko hajoni et Ligue 1 dum ko ganda woni Casa Esport o mo ganda ko ansu dajiwu e wondu tigi e staff mun ben bada limoje ngita ha labi ko wazi dum en tigi wadde resultaji e ko teskeede kadi e don club Casa Esport position mo iftude manda dernier e ko way non dum non kam wana hunde ne ganda ene teska e odon club medani wade hono ko way non dum sabi non be ƴeewa tigirigi goɗɗo beele ene wawa ummiddeɓe no hannirde ni ƴillitaɓe goɗɗum ko tawete hen ko match to Premier League Arsenal tigirigi hanke kakkude mabɓe ɓen ɓe ganduɗa ko Luton ɓe mbi ko Arsenal kay waɗi e défié Aston Villa ɗum ko mercredi hande o kay o tigirigi ɓe mbi Arsenal waɗi défié ɓen ɓe ganduɗa ko Aston Villa ɗum ko hakko match mabɓe hanki wonno e hakkude mabɓe e Luton Elias Abbas gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo woni rendi woni ko sifa e kelle gadane robina jayndeji men leydi Sénégal ko noon Adama Allah jarama jarama namde ɗe kede tati namdal garwoni ngal woni holno jiruɗa on ɗon pas en avant ton to jamñajo hani ina jogori rokkude ɓesguli ɗi ujunere e temedde tati e capan tati e nayyi golle e nder on ɗon usine industriel mo ganduɗa hoorema hoorejo leydi ndi utti ɗum e holno jiruɗa ɗum Adama Dio njirum dum tan ko avancement no be birini kambe jaynden ko be ko dawal vraiment ta bande yeso parce que hono dum do so tawinara au moment où leydi ndi ene woné tiadele ene woyto bangi ngakere golle sukabe to sukabe njahar hen jeftalade e ko wayno ne ko waynon dedo hono dedo golle kadi te wiyama kadi ko dawal giringangal première phase dum non ne kadi ko njorto mawdo mojjo kadi joga mbele de wawata tonto jamñajo no bi noddir dum zone industriel mbele waw notade inde mun no haniri ni ma waw wallude vraiment to bangé chômage o ngakere golle de surtout e sukabe be e o saha de ngandi lamu woni watten hakkil mun feewi hayso tawi yonani parce que sukabe nene jokki deftude laade no handirni Elias Abbas donc eden nyaagi toujours nde dum hono ko wayni nde jokkete no feewi e nder leydi ndi mbele sukabe en baawa vraiment jodade do en nder leydi ko non Adama min beeden men tan ko yo Allah nenan be ha kadi kambe aussi industrie o si yemin job dele moje ganda hor may en wawa wadde mintenir sukabe taw so ngari ton baaso dum hay so tawi ko dum dawal garawni wan yama kadi so beydam tan ma effortaji mbadi ha guddum ar hen artirde ille ben don be ganda normal ko kanyum men gonno di figure emblématique e nder leydi ndi ko wayno Léopold Sédar Senghor ancien président woni premier président dawdo heno ko Abdou Diouf ba enen tesko enen pamini e nder halaka sadji Abdou Diouf ndo nomate premier gouverneur de la région de Fatick kunyane hen président Macky Sall Djibna donc ndon artiste artiste nde aussi manam Ablaye Wadden Amadou Makhtar Mboyen dum holko wadatma inspiré holko cikuda dum don ina way naftude nder leydi ndi très exceptionnel très historique très emblématique no mbirudani gede mantinide keddotoɗe nder tarikh ha ila yo Médine kadi ko hunde ganda ruttude teddungal ngal gandanɗa hoorema eɗen gandi e nena waɗa e nder leydi ndi e kala saaha ɗum ɗo moƴƴi no feewi sukaɓe janggoɓe aroɓeɓe soɓe jii oɗo avenir ko avenir Léopold Sédar Senghor eɗen gandi kadi jamñajo ko ville mo ganduɗa ville future ville mo ganduɗa baɗaɗo cité ni ñande COP 28 nde oɗo ɓennuɗo o ville o waɗama hen cité to bangue ngartugol mun e gartam gonɗe tawtede heno vraiment
dum non ko weltare kala Senegal najo so tawi dido nokuji baddi fayde itama innirama ben be ganduda ko idinobe ardade leydi men des figures emblématiques no birudani mantenibe no fewi monimaji vraiment Elazar Bass dum non yiandam hen ko so wona weltare bitiki kala Senegal en foti weltade hono ko way non surtout kadi ade mbay wi ko 100% sénégalais savi le wol sédar sengot ko sénégal savi abdou diouf ko sénégal savi abdoulaye wade ko sénégal savi macky sall ko sénégal macky sall e hori mun hebi hen fartangé kanyumne vraiment donc ko c'est très symbolique en tout cas hay so tawi ko boyane ko kadi won avuni goddo mo inira don to centre ville to non fof e hay tonto saint louis wadi polémique avec vraiment bon eden gan saint louis kam don ko nokku goddo mo ganda c'est un peu différent et jamnyajen et nekuji diga parce que c'est un lieu historique au patrimoine mo ganda on gede vraiment forhani yawde waylede no hanrini Elazar Bass ko non en tout cas ko weltanade hore dini de ciftade be do ko ganda do hore ma ko fitti ko wadde immortaliser jomen mayata majjata sababu di golle men paydindi e der gondo mais adama namdal men mataw battindigal bela sikane jamnyajo jogor keftude Dakar adandi président hankini e discours mako wi wonde won wi no be mi wonde vision am haari ko jamnyaajo mata so tawi ko dum don be kalata so be njaha marbe njahani Ziguinchor Casamance wala so be dewe autoroute péage marbe mubban gire hein wala be cialo yide en tout cas hay so tawi vision haari ko jamnyaajo jamnyaajo ene wadi ngartam jamnyaajo ene wadi ngartam machallah no feewi no feewi no feewi no feewi kono kadi eden gandi vision haadani jamnyaajo si vision hore julay ndi taw hala Allah kayna haldarga Allah hakkunde may antan hakkunde may hore ma hakkunde may Allah adandi vision hore julay ndi haadande adama la jaram jaram hojuma jinen dog ndartay kono merci beaucoup mi salmini ton to horka jere hono Abdul Wuri o mona e der badon gesa sayni so won koy sonje maro machallah kam koy Idi Camara o wadi kam do bataki wi ko yomi arsumbide hasito o lacire ha ko dum de som hebi dum hande Elazar Bass mi diwan ha do bidandi mawdo baba wulum sar e baba mo ganda woni baba Mokhtar Alissi ben so kebi dum hande vraiment beltof no fi Allah jaramo jarama e ketugol 9h12 minutes tigrigi ko on waktu njehten rapidement e dawal men gal ganda ko naybi wal woni olel mbed Elazar Bass hande ko mercredi politique namdi ma hen bandirabe to bangi e ngartuden koy in discouragé ha joni e sangande président Macky Sall ardino en ngun botum ganda rendino les libéraux der aduno tonto jamnyaajo ni wonno kono non e ngandi kongudi won ko mantina hen to bangi discours to bangi radicalisme to bangi populisme to bangi extrémiste violent donc dum don fof ko kongudi ganda biden il faut ko karten hen bandirabe pour famde dum exactement won be namda hen sans commentaire en jahan ketto dem so tawi en kettimabe ganduli so tawi a pari jahan ketto dem ngartene commentaire bon wala appel tagal mak yaram ko mato o woni key laade holon genre dirigeant o yidi lom tom kedel gongil ked holon genre dirigeant bo yida lom tom ta jeewi o rewane indi sonko me ko hal ko do fok sonko hal c'est la réalité moi c'est ma vision des choses discours wala ndel alerte mo le président Macky Sall noddi to surtout ko faate les dirigeants donc ko haale makko buri hen wadde buri hen jaggere wala buri hen sifturere ko faate ngana surtout ko faate populisme ko faate hande kadi ko faate radicalisme et l'extrémisme violent en ji hande ko umma ko événement gommiden di et difficulté gommiden di sagal ko en ji hande violence heewino et nokku men surtout ko faate Dakar ko faate la capitale sénégalaise et dans les régions du Sénégal en ji hande enen gile manifestation ay bara gile sugabe men hay rewbe waraabe dum fu addu dum ko ngandana xore ma ko faate l'extrémisme violent et le radicalisme et certains discours l'appel à la violence
Merci beaucoup Abbas et question Mao. Arani président Macky Sall en way taw en Sénégal tan ndiran ko simple président mais président Macky Sall handi un dirigeant de l'Afrique un leader du monde. Donc kalko hal ko accité hakil te kal lamdo wal erdib fiendu leedmen en pour heda conseil ajma. So hali populisme aden populisme kudum khun jardum rentade. Nanni leedal kew e dayu nanni leedal kew e geru. Populisme woni gananda hun holma. Nada daro en wat jabulize walen hal hawel population tawen en halal ko woden wawa dum non ko pudum kudum pudum renne populisme modjane démocratie modjane les radicalisme aussi non way say leedal kewd hand en gone tiarel comme leedal takid men den donki somebody pa gotak pa en arrière wadum c'est parce que dum jogi leader ruj badi radicalisé dum don modjane leed donc président Macky Sall so jodi hande ha holo erdo yaad mo wadum conseiller aduna fof handa he odo rencontre bat on wadum conseiller aduna fof c'est parce wonde fawdum comme bi mam ni président Macky Sall hande que quelque hel ko accité hakilini fewni fi donc ko hunde ganda hoore ma hande ene gandi enen fof jogi leedi ko deedal jogi leedi ko kuule jogi leedi ganda hoore ma kadi ko cohesion sociale jogi leedi enen fof ene gandi jogi dum kadi ko ganda hoore ma ko necessité de maintenir l'équilibre tout aussi la liberté jogar kadi aussi responsabilité et respect des institutions et l'ordre public e gandi dum don kalande umme leedi wala kalande leedi jodi natti fa heblade e on fannu leedi dilla te gandi hande leedi men Senegal ene faye e pétrole et gaz e wi pétrole et gaz wi ko ganda hono ngalu e sa hali ngalu non hande ilaaji fu kuccere ko e leedi men leedi Senegal en ji hoddibe leedi leel Afrique en ji violence gondo ton en ji rebellion gondo ton donc hala makke ka tan ko noddude bandiraɓe kalko faate les titres les dirigeants fatuɓe ko fonɓe les présidents nde ɓeydoto tinnade e on fannu parce que enen fof en ji hande leyɗele kewɗe nani en pleine guerre jiɗi jaam ene donki kon noon weltanama no fewi gandoli golle ma jooɗi peewi Elaz Abbas en kettima bandiraɓe holko mbawɗa fawrude e konngudi mabɓe ɗi eyyi bon d' abord ko yettudeɓe woni ceerno Hamdou Rabbi Sy c'est un jeune également le jeune leader Jules Tall ou Souleymane Tall mais également Ibrahima Diop professeur Ibrahima Diop bon c'est tawi en garté commentaire tawta ko kam fof presque nandude haala le professeur Ibrahima Diop holliti wonde il fait kanyum kam il n'a même pas hésité il fait allusion à Ousmane Sonko parce que violence ou du badan ou du doute hay goto halden o halda tan ke Ousmane Sonko et kam ko djogi kululi hol genre dirigeant bu football dum tindi mais Jules Tall kanyum arke holliti et tengtindi le président Macky Sall ni plus on était on des dirigeants Sénégal mais ko dirigeant Afrique mais également ko dirigeant aduna fof ni tidorno donc hal mako in jeru put hakili ko don ni wadi erango dendangal horebe leydele be de garata kokkondiri juude mbawa gollide e odon fannu to bangi habde kala ko fate radicalisme populisme wiide ne tefta en hefta laamu par force wala goddume goddume rewnu wala wadde créer des violences voilà des violences halaj kongi de ngandoma musde chatudi voilà bonni de ngandoma ene jari habde no fiwi no fiwi en tout cas bawdo wonde fof mo Allah hokki fartange en ardo fof parce que dum aussi ene jari accude kille woni holon dirigeant kanko mo jogor accude jango c'est ça est-ce que wana kanko mo jogi kulhule ndar fitana mako woni mo jogor accude est-ce que kanyum réellement ma wad continuer parce que Sénégal de yarté do hande Sénégal hande de yarté do koko jama koko tara partout donc est-ce que un bon dirigeant ngandorma badon mako o yid accude pour mbel ma waw rendi ko ngandor hono dum do woni Sénégal na ko jogi ko mbessa aduno fof teskim mbele an don ni ada damini poddo arde lomtiyade président Macky Sall so Amadou Ba so opposition en tout cas poddo wade arde lomtiyade mo kanko président Macky Sall mbele ada damini mo waw wonde ala auteur to président Macky Sall hande soyna un peu partout e der aduno mi halan hala dunde Afrique non mi wada rejoindre Cheikh Yérim Seck do halan modou aran Cheikh Yérim Seck mi hedi mom ñandel o holliti wonde président Macky Sall kala mo way fawdu do wala kala bawdu mo Allah way addu do ci geddi den fur waaw accudu mi hakki modou yo won Sehil Macky Sall yo ligandre président Macky Sall au cas contraire au ha 2029 so burantinaat Ali Kra kay hunde o holto feydum o feydum ke président Macky Sall hon way hon al recrutum fartangi wadde maîtriser leydi ndi hon al recrutum wadde maîtriser hande presque la politique du monde la politique de l'Afrique en dan gede fous alu ki ma mon don fartani moi je pense que anni kala mo alu ki fartani wa dumine parce que kanko recrue exemple
wiide e wonde moi je serai le premier président mo nga normal mi wadat organiser élection nga tam jiaken. Il a donné un autre exemple wonde min o do mandaté lawul en rukim kon mi woppi parce que mi duftima kongula. Je pense que on donne ko fartani o deñ enen non vraiment enen jante et analyse mon cher Yérim Sakhaw radio wonde e wonde kanko kala jogoro lamtade quand même jogor chadel en fi jogo yo tinu jokindire mak no hanit ni wor tedire c'est à dire que wour expérience mo wour yo d'accord et puis hal ka gas quoi. Merci beaucoup Elaza Bass Adjaram no fewi 9h fawi hojomaji no gas do e der studio men Pindi Radio ha joni e yewter men olel Pindi Subaka en jawtan e dawal men gongal ko ton jogorden yiliade woni Goudiri on pami Goudiri non taweten ton ko mo ganda woni Sirajo Aliba non ko kany woni correspondant men permanent tonto wuro Goudiri e valeni mbien Goudiri e ko taridum e ko takidum nde wonno ko kanko adanten ton kabruji e kala saha so tawi Sirajo Aliba hebima e boggul he inshallah taala mbawen iftude mo kanko Sirajo Aliba belom artanen e dendangal gede de ganduda kay kewi tonto Goudiri midi sikki Sirajo Aliba nene bogul he. Assalamu alaikum. Danden famdi sen non bisiki ganduli sa usni ham musico sede mbele jeven hewawde hebde ko hala ko bisiki en ngartane makko kanko Sirajo Aliba en manki laptude sede en ewan tigrigi artude makko kanko Sirajo Aliba so tawi newima dande den famdi sede en jewan tigrigi holno dum wawata beedirade bele bandirabe ne baaw famde holko halato ko dum non en jewan rutade tonto Goudiri Sirajo Aliba kanko tigrigi jeweten jabbade joni bele om artanen e dum ko ganduda woni kaburuji men di ganda kay ene tawe tonto Goudiri Sirajo Aliba bi sikki o mone bogungol so tawi o pari ma waw artude joni kanko Sirajo Aliba o newaki Sirajo Aliba newaki en ewan tan hay so tawi rutade wala bennude jewen so tawi eden bawi artude e ko ganda kay woni Sirajo Aliba joni man ngar e ko ganda woni kanko Sirajo Aliba ganduli soutenen sede ngarten na Olel pindi ko iloti do enda karunya yo Nango diri funange irangere woy worgon Ndeja fora hanani olel pindi subaka launon Banda marieto olel pindi subaka lauchera e kumpa Olel pindi koi wuli ulango kumpita non Oseani kame azi fofnde nani olel Mensiki Alaza Bass Sirajo Aliba nene bobole. Assalamu alaikum Sirajo Aliba. Misalmitima Adama Job, misalmini Abbasar, misalmini hetotobe halirimen Pindi Radio kame jokorle mum.
en jaat commune mobele commune mobele non koy département mo bakel la police noji be yubini no seppo jam yamo e tan gollo seppo kadi ko tobbe tati burde tenkude be kuliti wonde gile senegal dañi yeltare mun kambe elle laamu nguko ko yejjitibe ne tawno e be jogi cadele de ganduda cadele de be nguri cadele de ganduda tobbere adenere ko faati e lawol be ngala lawol mojjol be ngala courant be ngala ndiyam ko kambe tan hande kedduri e tawi kadi be jarata koy beeli wala mbiyen bulli fulbere ngandi ko wiite bulli e be ngandi kadi ko wiite beeli e dum don non ko dum sadene ne ganduda habbe baawi wullitaade hooreji leedi ndi do e sumgoji li nge wallata be habbe baawa danje deedo gele de be mbiide nde tawno ko gure sappo e ɗiɗi ndendi hanki mbaɗi seppo ngo ganduɗa tawi ko seppo manggo kollidde mette muɗumen ne caggal ɓe gandi wonde sungoji ɗi heddi ko seeɗa kala koɓe paddanono ala hen koɓe jii nokkuji kewɗi dañi courant kono kamɓe haa ɗo ɓe dañani courant woni nokkuji darnanama potoji kono potoji ɗi ene wayno ene jogui tan to kaaɗi kono kadi filuji mbaɗaka hen woni nokkuji noon mbawi dañde potoji mbaɗa hen filuji kono noon kuɓɓani ɗum ɗo noon ko saɗele nde ganduɗa saɗele ɓurde tengtude noon kadi ɓe kulliti wonde kamɓe e dawi sukaɓe ɗi lamɗo ɗi hooreji leydi ndi wawi tabitinde leydi ndi sukaɓe ɓe ne liggo kono kamɓe e nder commune mabɓe o ala hen ɓiyiɓe ɓe ganduɗa tawi ene liggo ɗum ɗon ko saɗede saabu ɓe liggotono ɓe joguino ko barasuji barasuji mboni ɓe gullitima laamu ngu nde wallataɓe ha barasuji ɗi mbawa fewnede sukaɓe ɓe mbawa liggade hen kamɓe ko ɗum ɗon ɓe ganduno e kono noon saɗede ɓurde mawnude ko ndiyam ɗam ɓe jarata koye beeli ha ɗo ko kamɓe tan kedduri wawde yarde ɓulli kono kadi sa yi ɗam ɗo ndiyam ceernam anda holno innam aade wawata yardude ɗam ɗo ndiyam hay jawdi hande wawa yarde ɗam ɗum ɗon ko saɗede nde ganduɗa nde tawno ɓe pewnonoma forage nokku o nam ala ndiyam mabɓe immotono ko hedde kiloji capanɗe nayyi e joyyi walla kiloji capanɗe joyyi to wiite dendude dokkako toon forage o waɗatno waɗa tiwoji pour wawde pour wawa yaade to mabɓe kono noon ɗum noon kadi dartima ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ɓe mbawa ɓe dañani ndiyam ɓe duttiti e koɓe gonno ko ɗum noon hanki ɓe mbaɗi seppo ngo ganduɗa ɓe dañi sécurité ni saabu garsi immima kiidiri ari fodde autoji tati wawi wadde ɓe couvrir ɓe laamu ngu hulno ni yataw ala koɓe jogori bonnude ɓe kolliti wonde kamɓe ɓe mbawa bonnude koye pewnuno saabu ala ko laamu fewri toon saka noon ɓe laamu ngu ne ara ne waɗaɓe sécurité hulde wotoɓe bonnude ɓe mbawa fewnade koye mabɓe hunde ɓe dutto ɓe bonno ɗum kamɓe ɓe kolliti tan ko woytade caɗele mabɓe poste santé ala toon nokku o lappol seenoji ngol mbiyanmi ngol ko tuggude sewuji ha yetti to wiite birifal ɓe mbi ko laawol tuggude sewuji ha yetto gaabu hamasada ɗum ɗon ko saɗede nde ganduɗa lappol seenoji ene wuuri ɗumen fodde guure sappo e ɗiɗi hanki mbaɗi seppo molonago tawi kadi ko woytade caɗele mum woni toɓɓe tati ɗe mbimami ɗo ɗe ko laawol ɓe mbi e courant e ndiyam kono kadi e santé ɗum ɗon ko saɗede ko hanki tiki ɗum wonno ko wona ɗum ko ko salminde on salminde hettotoɓe haalirde men Pili radio andinde on kadi woto yakay hamin jogui ɗon namdal bisimilla commune do beele mbiɗa maire mabɓe o beele tini ɗiɗo haalullaji hol darde makko e oɗo programme maire mabɓe tini ɗiɗo haalullaji ɓe o tini kadi caɗelle nde tawno kanko ni hayso tawi o jooɗi ko nayi seize o jooɗi ko beele kono noon woni oɗo olil oumar olil manda saydou olil ka effectivement saydou olil ka kañum woni maire mabɓe kono kadi ko maire mo ganduɗa ko adi omo fiile ko neɗɗo keptinonoɗo to banggue leñol ngol nde tawno ko neɗɗo darinoɗo ko jangginanoɗo pulaar kono kadi ko animateur ni o wonno ɗum noon ko ɗum waɗi noon woni yimɓe hewɓe saaha nde o dartata nde kulli weltare muɗumen oɗo de so en jaggini ɗumen ko neɗɗo men ko neɗɗo mo ganduɗen darde mum e yidde ɗemgal ngal kono kadi e yidde diwan o hol darde mairie ndi en quelque sorte e nder ɗeɗo caɗele ɗe kalla ɗon ɗe darde mairie ndi fonno wonde ko wallude population caggal ko population lamminimo ha wawi waddemo ko woni ko so tawi population dañi caɗele o fonno ko dardade mabɓe kono noon kanko o dardaki ɗum ɗon e mabɓe saabu haalullaji ɗiɗi kewi ete kadi ko haalullaji lattuɗe hay poste santé on wawno darade o waɗa tun poste santé mo ganduɗa e tawi bandiraɓe ene mbawa safrade hen kono kamɓe ɓe kollititan wonde ɓe mbawata safroyade ko gaabu walla ɗumen ɓe jaaha diɓoli walla ɗumen ɓe soɓe dañi ñawɗo ɓe nawa ɗumen e guudiri walla tamba même case santé ala e nokku o tuggude tan to wiite wondali ha yetti sewuji poste santé ala to woni ɗon e te kadi kamɓe ɗum ɗo foof e waade noon ni ko ndiyam ɗam ceernam ɓuuri wadde caɗele ko ndiyam jirɗuɗam ɗam ganduɗa
jawdi wawata ɗum en yarde hanki min ndemin pilmi ɗum ɓe kollimin ɗum ɓerdam nde boni no fewi no fewi saabu andude ɗamɗo gurdam so tawi continue kamɓe noon ɓe kolti wonde woni tan joguitare mabɓe ko carte mabɓe oroji leydi ndi nde dartata leydi ndi ari ha ɗon yettima nokku foof wuuro foof e wuuro manggo e wuuro tokos wawi yettade ɗon ɓe kolliti caɗele mabɓe on wi so Allah jaaɓi ma safranɓe kono tuggude nden ha to jareten ɗo kamɓe ala hen koɓe jii surtout ma hande banggue courant o minen gar nokkuji kewɗi courant yettima ɗumen e jippima e galleji he e kono kadi kamɓe ha to jareten ɗo ala hen koɓe jii so ndungu ari ko saɗede kono kadi e oɗo saaha kam ɓe kolliti tan wonde kamɓe ɓe jittan ko wallede ɗo e sungoji ɗi ɗum ala so tawi sungoji ɗi jettima kala moɓe gandi oɗo de ene wawi walludeɓe koye on ɓe jadata a jarama Sirajo Ali Ba a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi min paami vraiment no haniri ni tigui ɗum noon mi weltanimama mi weltanima kadi bandiraɓe foof mi ñaguimama ɓe ya foye ko wona ɗum ko e dokkodiral aadi tan ha saaha goɗɗo so ha jeewelede Allah yallah hokkin ñallude jaam amin allahumma amin Sirajo Ali Ba en beltanimomo no fewi ko kanko tigrigui wonno correspondant men mo ganduɗa o jokkodirno ɗen toon to Goudiry en beltanimomo Elhaj Abbas vraiment ɓesguli ɗi ene kandi e jaam no fewi no fewi no fewi no fewi ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa nanɗen ɗe o haali toon ɗe toon to e nder commune Bele mo ganduɗa ardi ɗum ko Saydou Oulel Ka mo gandumi no fewi machallah en tout cas population handani e caɗele e gouvernement laamu ngu foti darnade vraiment ɓesguli ɗi ko noon ko adi foof d' abord ko weddade erangu tan Saydou Oulel Ka so tawi mo heɗo en ko fawa koye makko so tawi mo wawi almumtude ɗum en tout cas émission nen ɗo kesa biyeteɗomacommunedépartemental eyi commission émission nen ɗon wiye macommune so tawi mo wawi ittude ɗum omo wawi foppude ɗum bisimilla makko e on ɗon émission mais également Adama Diop aɗa andi hunde caɗele mairie ɗi hande maire arat wima waɗam aɗa andi mairie namdi ko doole namdi ko hattan kadi mairie ɗi malheureusement ɓe gala so wona salaire uji mabɓe so tawi kala maire mo ala so wona salaire muɗum ko ala feere no dañirɗa partenaire uji ko caɗele dañca sa tottan mairie o ma naate nder suudu ma goya e goa heew mbatta e goga par ce que caɗele gara powe dow ma ha heew ayi mairie Adama Diop mairie hayso neɗɗo sellani ala doole mairie foti ƴettude ɗum en charge ko noon a jarama Elhaj Abbas gollema malheureusement ɓe mbatta ɗum gollema jooɗi peewi a weltanama no fewi no fewi ɗum noon en jahan tan ha joni jokken e rapidement e toɓɓere men hande nde mbiɗen nde Elhaj Abbas toɓɓere men hande ko en jewtan rapidement haade men arde actualité hayso tawi waktu vraiment nene fooɗo pour ga en uddide ɓoggolgol ƴewan tan tonggude seeɗa tan alhaali e ko kewi joni ko haalte ko ene yarde atay e nder leydi ndi ɗum ko ganduɗa woni beele hooreji leydi ene foti foddade ƴettotonoɗo ɗum hanki walla kamɓe ni dawriyankoɓe ɓe ha tenti e hooreji leydi ndi gardiɗo leydi par ce que hooreji leydi to tolniɗo martaba mum to tolniɗo ene mbawiɗo magaba mum to tolniɗo est ce que ene foti dardade des insulteurs noɓe noddirta ɗum woni yimɓe wonoɓe réseau sociaux ji tan ene ƴetto ƴettoje ɗe ganduɗa gala paltu gala place ene peuri ɗum e gardiɗo leydi ko institution mawɗo haali ɗum ala institution ɓurɗo towde ɗo e institution woni président présidence woni institution ɓurɗo towde jonon ittude ƴettoje ene farne jomum ɗum ɗon jomumen hande gara poddo e munen dardo e munen ene hani walla hanani eyyi min mbiɗa yiri ɗum e fannuji ɗiɗi fannu garawnijo o aɗani hooreji leydi kañum o wondani hooreji leydi ƴettoɗo walla oɗo walla mo ƴetta ko o wonan ɗo ko yimɓe foof a faami donc so tawi ko haaloppula kewi ko wi haalde konngol bongol wonaɗo ummiɗo jeeya koɗo fayiɗo wona to fayiɗo jeeya koto ummiɗo jeeya min pour min mbiyani en inconvénient mbiɗa yiri ɗum inconvénient ene wawi wadde encouragé ɓen ɗon ɓe ƴettataka mbatta ƴettade mbiya wadde minen somin ƴettima mamin keɓ buz ha président ha ko foti no président wawde ƴettude ɗon je ne les encourage pas et on ɗon fonde beele ni ɗon parfois président ene ronka andude ni hol oɗo ƴettoroɗe e mo ƴettora par ce que e kabar mo keɓɗen président ala TikTok ala Instagram so woodi jogui tan ko wiyete Twitter ko noddirte joni X ko hay ɗum
en woodi ketande dum en hen bangé communication wawata andude El Hadj Abbas odo woni yattido mi walla mo so tayimi ari comme président de tous les sénégalais mbidi fori kala sénégal najo gardo ginnortode kay ko sénégalais mbidi fori foddade munen parce que ne ngona min ne badam mi investiture re bim ko je suis le président de tous les sénégalais walla je serai le président de tous les sénégalais c'est exactement ça adandi adam dum ni woni adandi hande staff communication staff de communication wala staffement no fonno andudi won ko ngal horma ko heewi parce que hande président de la république fudun président de la république omo jogi ko guité wana guité maktande o jogi ko guité a heewi renseignement généraux et partout donc des fois aussi won ko ngal horma so yawti wana foot président mais ko foot entourage mako Mais entourage et fori hay so tawi heftini ko odo woni jattrodo so tawi yidi foddade président et fori barde dum wi dum a foddra président en tant que président de tous les sénégalais moi j'ai toujours vu le président sahaj ada tawani taw ko rencontre djane umoto halatan halak ngand horma dum nen mais président de la république wi ngopem hal wi ngopem bo hal en jitidum a maintes reprises et partout dans le monde kadi won be ganda hagilaji munene pedirito bangé les sociologues be kolliti wonde won hen wibe baro président ko yidi wadde réconciliation avec odon jeunesse mo ganda koko tourni mo do wala won wibe hen kadi bangé l'islam djuldo fotani tekkudi kala garde ma ara fori yafade dum won wibe kadi koy essayance uji payade di e dum don fof ene jia hen donc hay ko halulaji kewdi hen ben sociologue ande hor kongido fof wonde wondene djuld ande hor ko ke sungoj fayake e ko nandi hen fof c'est le président de tous les sénégalais atam djob ouais sou rewi lawul ala fof jogotot espoir yakar are mako o ridudum o fur ko hebbadum o jabbodum tigi maintenant so heddi mo non maintenant odo ko staff o kanyum andar wi e wonde aha odo en jojjani dum do en sudusud hay dum kanko so yi o mo wawi wide ngopembo ara ñan fofu enen ci dum ngopew ara so ari so fuddim est ce que so fuddime on est ce que aussi kanko o jogota ko bernde wop dimin so tay president selim fadade mako est ce que o rutaka wat ko waram nako en tout cas wadi polémique kewdo El Hadj Abbas dum non en garan joni actualité men hay soko sede parce que waktu ji di ko do pon den uddide mais kalna en tan rapidement El Hadj Abbas hade yonde 40 et al hali le 12 décembre en tout cas le 12 décembre no yibe ke wi di key le 12 décembre le 12 décembre ni hewi gede kewde podde wadde le 12 décembre élection aji ben be ganda ko central syndicaji to bangé représentativité burde hewde hen dole fotbe wadde représenté haldobe lamungu à chaque fois so tiadele mbadi dum ko le 12 le 12 ene wodi ko gananda horema dernier dépôt dum ganda woni didon parrainage uji et affaire alhal candidature uji didon le 12 ko buri hen tentudi e ko jidden halde woni nyaawore ndedon de ganda woni Ousmane Sonko mbele ende est-ce que mo ite e liste électorale o wala ala tawde woni nyaawore nde ko continue non dabbe e dabande mum don tan jinmi ngayniren rapidement to nyaawore do le 12 rapidement goudren bo gol le 12 décembre hawra ke nyaalaw mum mobar on a 1 minute le 12 hawra ke nyaalaw mum mobar nyaalaw mobar non so Allah minen kam zone aminoga en heewi wodibe dum kono que en tout cas c'est des événements majeurs événements ji baddi fayde événements ji jardi wuppude hakkille parce que tarikh onum éphéméride benudo jondjon ma tungudum kala ko way hen kewde ma tungudum ma winde de ma artudo kala ko way kewde so tawi inshallah so Allah kin wurdi so de tatra hamburi ma haltudum ko ma haltudum dir donc kalen ko way kewde adandi jolfo be jogi kongol gotul be bi bleu martaxé nan potit burobina tijangurus so dom ko wadima yardi potit guppirten manam guppul so robin udditen a hersat wadde non pour min jinmi witan hen gedel fof
yebbe jaarun hakkile be baddum ko furko wonde et puis voilà l'avenir du jugeur kon non Elhaj Abbas hadi men wuddidi bogo ngalem bendinan odo information ko faté 3 tonnes cocaïne mo ganda kay jagano mo marine national fawno jung hultama kine wona yimbe sappo faa be hen juudube fuddama hen andede e ko gananda horema e odon 3 tonnes mo ganda ko cocaïne ene tawe hen Senegal najo mo ganda wite ko Mamadou Bacha wundude Guinée-Bissau nabe Joaquim Lopez dos Reis Simões wundude Alkali Gomes mo ganda ko Portugais najo bangé e Cap Vert najo bangé woni Domingos da Costa wundude Colombie najo Rogelio Valeriacia Vergara e on mo ganduda kadi Nigeria nabe Nyakara hen ko woni Innocent Onyeke et Elisat Udo Ezetang Gostim Union Rumbo Amashik Leon que Nwana Ezekiel Tumbiri Bedon ko Nigeriana be holita mo non kadi e der hen en kalin hen won hen goto mo ganda ko bi president en der sous raison kon be jabani wadde dévoiler exactement inde en même temps hewl godon wuro en din leydi ni ko be jabani inde babirado inde wuro go fof be jabani wadde dévoiler mbi dandi affaire on jokki tan Elhaj Abbas en jettima kambe dan den hewi Senegal nabe kam keb soudbe tan kon non ngudiri bogol men 78 158 81 05 pindi espace fm via skype mbi sikki won gondo e bogol he en jewan yeftudem assalamu alaikum musiddo allo allo wa alaikum salam wa rahmatullah sannam adam djop salmitama baydi si toul de gale wallahi baydi si barko matul de gale salmini ma djouri mama wali ziar kadi Elhaj Abbas bismillah baydi salmitama seydi si men nyago mo duaw kango elago ndeki min nyagi mo minen do yaltana dum on tane khabaru dum on lati salmini ke dom bay men so ari e wad arab sagal be fo e astude Elhaj Abbas mo wari kam dalel hande parce que wi sa woni mer wi ko tawi ala may ala walidi tawi tan ko salaire ma tan basida wi sare tag manan de sur ma ngoya ngo ha hew batayngo batayngo du gongude meral day wara bi wallahi ali gongo pam ko jiddi le makko bi wallahi ala ali gongo de teddendi mere wadad dum vraiment dum tagi ndeysan basade salaire mun tan mun kadi adon monsieur le maire me sikki arrangani quoi il faut des partenaires des bailleurs tout ça dara ma kadi correspondant man o ende sanko hal ko min horam daram le dilli hen inno be degino moye rek ba wala ko ni ala ndesan adandi kadi ta admi ned tan jila suwa wonde lamdo a woni mo jiko ndaje da dimen hay sino wana fofu wada ko badan da dimen kon ko tayi a woni a yeja dimen tan tadele jumen do gonduno nan nan lutti wondude hen ben ngoni miskine e no wano aido 50 min pour min e yandam tigi wallahi ndesam e gullu fotani 50 aji ko wasi atan yo makki yeje be dal yo makki yeje ni no horam ni jami don digi kader ni kono bedo kany men den jurmini vraiment der wallude jarama seydi si mi salmini mon on jaram merci beaucoup seydi si jarama to bangé youtube to vraiment mesuji nena pousa carrément et vraiment hollirobe weltare munen no handrini 78 158 81 05 pd espace fm assalam alaykoum musiddo assalam alaykoum wa rahmatullah wa alaykoum salam wa rahmatullah ta yo pay la passa salmitama de on termina mon jura mon sama darra machallah inde yetode to nodda en babo choy no kumen wala babo choy seydi choy en beltima yalla yo moje ajaram amin choy e ko ardibe al hali le president sheran aran ne so tawi o woni e won kan gon ala sago wiet ala sago wadet donc non neddo hande so tawi o woni president afar maram ko hebi sagal male baaw sirginaa donc kala neddo gardo aran fa yimbe ngarda ko yimbe fa ko e neddo wodi taw kala faaso ngi neddo fof kaldo fof taw ara jigi hono on neddo ene waran ma defande e wadon tangi donc
non non so tawi ala dum don wala woni yebbi bi dum don darena ki ansi ha boy kay sa mu ñora mu ciritto mbada ko ngaranda hore mako en selma bono ko jibi ko dela sallallahu alaihi wasallam ko wasino abubakar siddiq ko ran sallallahu alaihi wasallam baaji gora abubakar siddiq en jetto dum en huude en hala ko wela abubakar jabaaki ne laade joori do abubakar ne berni mu metti jabi ne laade ummi ye ay ko namdi ne laade ko tagi alhaari no way non ne laade wi mu de ne goppurada a jabaaki ne malaika ne joori ne jabono ma Allah kala ko haali kene bone ma ruttirto ko makko kanko kaldo ko ne bone ma ko tigi wallahi dum non de jaabida de seydane ari lonki don minni mi wonta seydane do woni Allahu akbar tigi jaabare kala ken kaddi ma jaabade tare naki wodor hamni sed jaram tardinete dum non ma ronda bikinde do wona bikinde assalamu alaykum jaram alaykum assalam wa rahmatullah baboy choy tonto walalde o erien o hetro en koy demede fm la 92.2 en beltade momo no feewi no feewi 78 158 91 05 et puis di espace fm assalamu alaykum assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah salmina mon juram ko don beltanama o ko ambassadeur ibrahim sangwat namde martan ko jam fini ton jam bol bismillah ma sha Allah min ko halde seeda tan e al hali makko o golle do golle meden tan lomto makko sattat kono hono nyaago Allah tan ko Allah jogi fuf kadi garo kadi mel kadi ma Allah waldum kadi wadan en hono jidirden ni wallahi ndes kono makki kam ko 100 foot kanko kam hay hunde o accani do en ganda hor ma tasagal makko eske bangam dum ganda hor ma biiren tan ko yo Allah wallu ko eden fuk en ballundi en bari en jidden dum ganda hor ma ko non tan ko no wiyani ko mbadi ren hono non tan fuk den ganda hor ma bele ma dum yaru yes Wai jaram no mi salmi non kam salmi o mu chamin jogo dalbe segalambe jaram sidi babu cho jaltudo noko haali ko kadi hala barko faayde mi salmi non jaram mi rabbi kinodo jaram ko non o ko ibrahima sangot notre ambassadeur ambassadeur tonto demet koy demede fem hettoto en en calmini mo jetti mo jari adamo message ji ne ndogo de adin ndogo tan abuba mo do e plateforme youtube o wi wonde hay kanko ko candidat oui moi je suis candidat à la présidentielle mais andan on holon présidentielle mo wier assalamu alaykum salmitama salmirama on calmama on juramo on beltanama ko cheikh mohammed chamal Amadou Sy Bosiabe e Javin Bosiabe bismillah Seydou Sy ko addi fo ngarami ko affaire président république Macky Sall affaire fotade jattido mo dum may patte bonata neddo mu ñowa tan parce que sa woni mawde leydi ko rawni kili sa wi kala kaldo ma dal jaabo so moy tan mana di no affaire tax ma seeda mi mbidi yaade ko wondi muyo ko mbidi yaade en feewi eske jaram ay bondi needi ala na fa ray patte kala ko needi hokkani bondi needi hokkata nyaagudi nal tan mana wadobe ko boni be yalla itti beder mabbe de watte ko muji amin ya rabbal alamin e seydi job seydi sara on beltan on feewi o ko musi mo amasi jaago ben bosiyabe amasi merci beaucoup ay jaram merci beaucoup amati o hetro en koy hunare fm la 104.9 tonto hamadi hunare biden koy 78 158 91 05 wala mbadon pindi espace fm dun ko via skype biden dan skype o dilantaw non assalam alaykum musidde teddudo allo adam hadi makko yettade Malik Dia tonto ne to plateforme YouTube to et wi machallah Pindi TV Adama Diop merci Moussa Ba on beltanama san Samba Moussa An machallah Abdoulaye Diop kanyum ni wi ko machallah Pindi TV on beltana e kala saha en minen min beltini mama King Flam kanyum ni addi ko good morning all in Pindi machallah donc evi kewi dak Souleymane Ba aussi jam welte jam on beltanama on don biete Aliou Ka wi alayka salam alaykum salam salmina mo nyuram salmirama musido teddudo sidi cham cham maro abad jidum cham kay aladu allo wi wana radio pin final wondo pin monda en direct kay wondo ko job e sar Banon Tamber Usura Jumango Usura Jumango Alhamdulillah no badda Ala mer wodde radio gay Min salamu alaykum wa alayka salam wa rahmatullah inde yettode to nodduda en on calminaamo njurama min calmitim min njurima
Oh, ko musiddo mon Siley Djibi Ndiaye. Siley Djibi Ndiaye. Tonto noddata? Siley Djibi Ndiaye noddar ma ko boggedo legal subal. Ha, boggedo bismillah ma. Bismillah. On dañi ko do mo jinnomi naade ko de o dumun fofum donkur bo yan ko kemi numero. Ayetima, bismillah ma. Wa dum non wiima jop wiima cham sar Allah sar oppu chamu no sar sar jaram ko gonnon do mum ko yalla selli sembina amin amin ya rabbal alamin merci beaucoup neddo so ardim tan muñat wallahi ko gonko jarama kadi muñal be da tan ko barki wallahi ndesan kadi mi wiima leedi ndi way fenu tan ko biwo biima ene berre men laabi est-ce que démocratie gondo europe esa o e afrique fo itakoy fulbe gonko yaw dum non mi salmini auditeur ji fof ha ñana wonde sala jabi inshallah merci beaucoup jarama do non affaire bawdo fewnude leedi kam wonda wonda pullo wonda njaagu wonda hay wondi tan ko nundudu tan droit tire bawdo wadde respecter ko population halde population ko c'est à dire ko wiatma ko fulbe aussi adam djop e dum ko fannu goddo kono o nawde tan bangé bawdo ardade leydi Souleyman Ball kanim so tokkrimi mo rewanoma tan dum hankadi hay goto wiata ko jeften notre dernier auditeur bi sikande skype on djigi channel set assalamu alaykum musiddo wa alaykum salaam rahmatullah baba gentleman eh an jogor wududde wadde hayo bab gentleman wadde de ngote kam mi fiam yalto sa mi jure nebbe nawul bismillah wadde fiam bab gentleman ayebani youtube ayebani youtube ndara min en direct ni hore ngara ma direct min fo mi jiddi noddi ma mi haala ma ron ka hebde ma wona ala kan heddibe dando dingila ma non ma kiprel def bismillah wadde da yetti ma bismillah suba fo modi nade mi ronk a ba so salmi mi juri mam salmi mi juri mi seydi sar dado fo ko tobere maxal de da sir jobo helal ko abba sala hala ko dado no modi ko abba sala ko mako an to jollo joda do abba so jodo ko nyohden ko min ko min pindirte nanata wallahi ananta njoda do an tan de ka tempa wona trista wona dara kumtro yibbe ko cede hala kala be won min keba den le lamma min joba ni mo min dokka ni mo min galda ci mo na ngar ara ko tedu ngal yallu fudan ko wona kon emin pindire ga sababu na jamma nyalo mo na ndesan ci saxno battal trista yi jekke mu jete ba mu jete e ne wayi wite nyede ko wadum tebas wow ko yettere o yere huude fo Allah adama mi hala ma min ma ko min jaadi ci ka ko en dognoto min jaata en bar campagne la 2012 bien soit milliard sigi adan sigi ko no fete ko mbara posma nyaamo en nanam dirda net tagal ma mbara jagnaay ma te police tribunal sa net mbara to jagnaay ma e mahlama sama kasan ko ma badina ko do tisti ni na hala ma e ko yuro ben barama e ko yobe liguma e yobe nyama e yobe be ko ni na wada ne ko jetto tan ala ko wadan ma hedo kuran ko kala wana junya ti junya be ndi bangala ha ndiam ngi jari ganan landi san e woni yobe kibi kadi mi kelen handirti ni adam hay adu sa joodi mi jooda do Allah tawara fulani wakilira do joodi be gal ngal toba ma yoli gon jikim da ala ay wader sabo no mak wallahi ndesam o munya halita ma la mo ya ko non gon tu ajaram Ahmad Ba Sidi Lam tampi o do non nyaawru lo 12 Allah no wayi o yaltine laabu fo ha laabu kadi ngurda makko wadi min merci beaucoup assalamu alaykum ram dako tab gentleman ni nati jello woni jello do njaako Baba gentleman jarama merci beaucoup ko kanko uddi yewtere men en beltani momo no feewi elazabass mbaynirene bandirabe waqtuji men kuubi be bisiki mbaynindirtum mbaynitum tan ko yettindi tan odo Mamadou Sow salmini en to plateforme YouTube do sen Oumar mo gorko mo barkeji aussi weltinima meden donc en beltinima be kambe kala mbedandi won yinob nodir ko wayno Bangi Skype idi waru jaw omon noddanno girnani mais en bawano jittudem donc enen jafnom aussi on bangi so yidi nadde yo rewto to radio comme ça o wawa nadde vraiment bawen inshallah en metinim bandirabe kala yo allo ken
inshallah ko lelan ko batten kadi bango balni inshallah inshallah taala merci beaucoup Elaza Bass Allah jarama jarama ko weltare mawnde wonnima kadi dusindirde ma en beltinima to karallagal to ganduli kanko hedanen ton to camera ko djibidien wonno wondude kadi tonto resi e realisation ko Umar Ndioboso en beltare momo no feewi no feewi Ali Fall kanyum hedanen to montage wondude e infographie bandirabe musibe teddube Allah jaramo jaramo joni joni man keb yawtere mon to bangira joga ne jokki o mo ganda woni Umar Elaz no wirno kadi Umar Malik Umar so Malik Umar so wori gam gam kanko arata yawtere mon holno pinirdon e wondude equipe makko timmudo non Allah jaramo jaramo en jetti bandirabe fof en jetti radio jini ndiki Sport FM la 93.7 tonto tamba Demet FM la 92.2 tonto Demet Hunare FM la 104.9 tonto Hamari Hunare Dandema FM la 90.4 tonto Matam Allah jaramo jaramo ye nyalle jam o el jadi nangondiri funnange hirnange kam e rewo e worgo wulango humpito nangondiri auditeur uji pi